Pulaar nana faama gasi. Wolof en ne njogii haalnooɓe ɗumen, yo kaalan ɗumen. Sabu ne, "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmi." Hay gooto annabi gooto min nelaani, so wonaa e ɗemngal ɓe nanndirta ɓe. Aan ka haal Pulaar, haalde yimɓe Pulaar. Sabu ne njannge Pulaar, kaale Pulaar, on mbarii min. Ɗo njooɗon fof neena, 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 neena. Hay gooto on njiyata ceerno Wolof jooɗo ɗo, ina wiya wonde ma nani wax leen tukulóor. On nannata ɗum alaakara. Onon mbarii yimɓe. So noddine jamaaji mon, jogleen waaj, jogleen waaj. Onon ngoni Haalpulaar. Noddi noon e jamaaji mon, onon ngoni Haalpulaar en. Jogleen waaj, waaj bi jot na, jogleen waaj, waaj bi jot na. Ñëw leen julli, julli bi jot na, aɗa woni Haalpulaar, ɓii Haalpulaar. Hay Wolof ma laaɓaani. Onon mbarii yimɓe. Kono Pulaar yaɗat dow. Kono Pulaar yaɗat dow. Kono Pulaar wuurdata. Faɗi en maayde, faɗi en yaɓɓeede. Ɓii Haalpulaar noddina e jama, ñëw leen julli. Hay Wolof ma moƴƴaani. Julli bi jot na, ñëw leen. Ay, ko wondi ma julli jot na. A waawi ne ngaren njuulen. E bo wi ngaren njuulen. Ko noon bamma wiyatno, ko noon tan. Wi ngaren njuulen. Garɗo ko ari mo aɗani o fa lagara. Ko wondi ma heen. On mballaani Pulaar, on mballaani ɗemngal Pulaar, on mballaani Pulaar, on mballaani Fuuta. Ɗo ko Kawer, on mbaɗaani no mawɓe mon mbaɗnoo de. Ɗo ko Kawer, en dañi ɗo galleeji e duwaaw mawɓe. En ngoni ɗo député e duwaaw mawɓe. En ngoni ɗo ministre e duwaaw mawɓe. En ngoni ɗo mawɗo comité e duwaaw mawɓe. En ngoni ɗo elimaan jama e duwaaw mawɓe. En ngoni ɗo elimaan juma e duwaaw mawɓe. En ngoni ɗo mawɗo daayira e duwaaw mawɓe. Premier wuro Haalpulaar en Fuuta ko Fanay. Haaɗi ko Demmankani. Ɗo mbeɗo namnori on Allah, on njii ɗo elimaan jama jetten Ndoy? Kaale. On njii. Nden nde cakkano ɗum ñalawma gooto. Nden piya ha fukkuno ɗum. Elimaan jama Ndoy ina toon. Walla Ngom walla Juuf. Kaale, mbelen toon. On nganndi kam onon ngoni premier raciste en. En dañi ɗum cuuɗi meɗen. En pandini hen gayni ngaron ɗo. Jogleen waay. Jogleen waay. Jogleen julli bi jot na. E ko an wi waktu yoni. A waawi ne ngaren njuulen. A waawi ne ummen njare, jargol yonti. Ko noon Fuuta wiyata. Onon oɗon mbaɗa Pulaar, oɗon mbaɗa ɗemngal Pulaar, oɗon mbaɗa koye mon. Oɗon mbaɗa ndimaagu mon, oɗon mbaɗa neɗɗaagu mon. Onon ko wuuri toon Wolof, e bo kaale Pulaar. Koɗo Alhaji Malick jeyaa, mo Wolof o luukata ne maaya o. Yummum jeyaa ko Fete. Bammum jeyaa ko Suyma. Podor, Fuuta Tooro. Sirim Bamba yummum jeyaa ko Gollera. Bammum jeyaa ko Gamaaji. Podor, Fuuta Tooro. Alhaji Abdoulaye Niass Kaolack, yummum e bammum fof Ñannga Edi. Département Podor, Fuuta Tooro. Bisimillahi. Hannde timɗo almameeɓe Sénégal fof haa laaɓi haa wi cer ko Alhaji Mawɗo Silla. So noddi ɓe nooto, jibinɗo bammum tan. Ummi ɗo e Silla Jong, bammum tan jibina ɗo. Gasi ni foti. Haalpulaar, Fuuta Tooro. On gulotono ɗo maayo tawi ko Alhaji Umaru Fuuti. Wattu aduna o fof haa laaɓi. Fuuta Tooro Halwaar, neene mum bammum fof ɗon. Halwaar. Serigne Thiénaba, bammum jeyaa ko Giya, neene mum jeyaa ko Toofi Podor, Fuuta Tooro. Onon ko maayo toon oɗon ngulla. Aduna o fof ne roya e mon. Ina ñemtina on. Ina yooɗa on. Onon ne, jogleen waay. Jogleen waay. Waay bi jot na. Jogleen waay. Wayno moƴƴooɓe ni. Ɗum woni. Kono oɗon njooɗi, ko ponnoɗon dañde on dañaani, ko ponnoɗon haalde on kaalaani, ko ponnoɗon yahde on njahaani, ko ponnoɗon yiide on njiyaani, on nanaani denɗam Tijaani Aan. O wi enen Haalpulaar en nde en malaama. Tawde en maayata dimanche, en maayata feet. Oɗon nganndi kay ɗum ko mallol. Enen kay eɗen maaya dimanche, eɗen maaya feet. Onon waƴata on winndude lettre-uji nawon Radio Sénégal. Waƴata on waɗde mana télé, délégation ŋaaji nawon Radio Sénégal. Waƴata on kalnen député ji men ɗi e ministère uji men ɗi, yen dañ haqqe men e radio he. E bone Tijaani Aan ko joom diplôme, ko joɓeteeɗo. Suusa woppude ñande fof liggey mum on haala ɗemngal Pulaar. Sile Ndiaye suusa ɗum waɗde. Boubacar Ba suusa ɗum waɗde, ko ɓe liggotooɓe. Ɓe ndoofaten koko joɓe jeeya. Tijaani Aan ko fawanto on gila jooni. Wona yecci hanki ko émission dimat. Wona hecci tawir ko émission mo wadda mana Sile Boubacar. Wona fawanto on ɗo ko émission mo wadda Guédé. Wona fawanto on émission mo wadda Podor. Hol nelɗo mo toon? Kanko neli hoore makko e katantaako. E bo mbaɗe délégation ŋaaji on ko mawɗon. E bo mbinde lettre on ko mawɗon. E bo député ji men yo kaal. E bo ministère uji mon yo kaal. Ɗemngal men maayi, en njaɓaama. Ɓe njaaɗon fof njaɓɓi ɗum. So on ñantodiima e yimɓe ɓe, oɗon paɗɗata ɗumen. So tawi on njanngide yimɓe ɓe Qur'aana, so on njanngide yimɓe ɓe Qur'aana, ko onon ndaɗi yimɓe fof Qur'aana. So on njanngi Farayse, yimɓe fof onon ndaɗi Farayse. So on njanngi Arab, yimɓe fof onon ndaɗi Arab. So on ñantodiima yimɓe, yimɓe fof onon paɗɗata. Kala ɗo njooɗi on, wiyata ko Haalpulaar en ni nana. Oɗon ngannda ɗo haala kala. Allah nan ɗo. Onon haa on ngannda koye mon, on njiɗa koye mon. Kono woni kasu. Ɓe ngar. O kam mawɗo o.